Bandiraɓe musidɓe andaɓe gurdam bandiraɓe fulɓe taw ko hoynini ɓoɓorde ɓamtare nge mbiɓenede netare sipiroɓe majjere haɓoɓe huma binnagal ngam rewtude heege halkare ɓe goni teɓe ne wona heññiɓe weññiɓe suɗiɓe suriɓe dariɓe dadiɓe lang e frontiére ndimago ceɗiɓe jasre lumbira ɗum men ɗo jam Allah hire mon caggal nde jettuɗen bajjiri goto mo senare wodani kanko ne kisɗo kisnuɗo kisnomo kisala ɓiɓɓe tedduɓe heddiɓe randaɓe gurdam caggal nde jettuɗen bajjiri goto mo senare wodani kanko ni kisɗo kisnuɗo kisnomo kisala la gaga mum kanko ni towɗo townuɗo kala ko towi kanko ni tedduɗo kala ko teddi lamɗo laamiɗo ɓen laamaɓe kanko tagi ko ngol won ngol woni ko hay sino ngol wonani ko ngol woni ko hattamo wonde ko woni ko ne tawno o woni ko ardi omo wonno ko woni ko kala ko woni ko wonko wondiri ko woni ko hunde kala ma nottu wonde ko woni ko sowona kanko gonɗo jonɗo tigi rigi woni ko en juulade bajji woro siyankoɓe timmodana baɓe jol makka mo yimɓe jindeji tagra sababu no mum non pagortoɗen maroje jettode fewde nene baba juuraden halifaɓe diine halifaɓe banggue dawrugol ne tawno kala ne jiiɗa hoore no ɓuuri on hoore wonɗo ɗo menagi tigi sikki ala ene gasa ko hande woni lawol men gadanol walla mbiyen garwaningol ɗo e nder chaine men YouTube DJ du ɗum noon onon kala oɗon ñaaga ne mbattoton essayane hakkille mbaɗon partagé mbaɗon aussi abonné ɗaccon hen commentaire uji mon ne tawno fulɓe ne kewide doole lingu ko ndiyam sikki ala doole fulɓe ko pulagu kono kadi minen min mbawa yaade gaga onon ne tawno fulɓe ne kewide kala mo jiiɗa ene suusi koko ñumana ɗum noon hande won fannu mo jiɗɗen yewtirde kadi wonko jiɗɗen yewtude ko jiɗɗen yewtude ko noon eɗen gandi ko jolɗe e nder rendo men hande noon fulɓe ne kewi haalde konngol gotol ene kewide kala ko banden puyri ɗayru ɗum toɓɓere rendo fulɓe e nder réseaux sociaux surtout aussi sengo men ga hen e YouTube holko tagi fulɓe keɓani hen jencudi ni poti hebde hen ndi mbele ko kamɓe goni ɓe mbaɗani fodde nde ɓe poti wadde nde walla ala e ɓene mbaɗa fodde ko ɓesgu maɓɓe woni tigi rigui ɓe jaɓani yurnitade koɓe gona e dow majjum ko walla ɓe jaɓani yurnitade koɓe mbaɗata ko ne tawno ko hunde hawnide hunde yurmenide hunde hamnide woy sayo enen kala goto men kala ne jogui cindirguel kadi goto e men kala ene nata connexion kadi ala mo yiyata tigi rigui ha joni ko sukaɓe fulɓe ɓe gonnata e dow majjum walla mbaɗata e dow majjum ko men ko woni ko yonani en walla ala en ji goɗɗum ko ɓurani en mbiɗen wonde ha joni ye en jaa teɗenoyen mbatten teɗanade ɗum ɗon e nder on tuma ha jejjiten enen e nder koye men ko enen mbawata sembinde ɗemgal men ngal ko enen mbawata sembinde ɓiɓɓe men ɓe haaɓe mbawa sembude ha tigi rigui hujjaji mabɓe mbawa yoltade saga tigi rigui ha joni ɗo ɗeɓno yolade enen kala daroɗen cerginen gonen neɗɗo goto e nder on tuma ballodiren e nder oɗon fannu so tawi a ƴeewi hande nalankoɓe men ɓe joguiɗen walla haaliyankoɓe men ɓe joguiɗen walla gendiyankoɓe men ɓe joguiɗen e nder oɗon tuma ko kamɓe ɓuuri famɗude yeɓoɓe e nder réseaux sociaux ji ɗi pourtant koɓe kalata ko ene waɗi fayida koɓe kalata ko ene yuɓɓi koɓe kalata ko ene yumti koɓe kalata ko jencuɗi ne dañe hen kala keɗotoɗo ɓe e nder oɗon tuma ma andu ɗo pawata koyngal ma ganda ko kalata ganda ne kaldata ganda ɗo kaɗata ɗum noon yimɓe ndendirtuno ɗemgal niniwal walla yimɓe ndendirtuno nguru ɓandu walla yimɓe ndendirtuno leñol ko ha mbawa yoltodirde tigi rigui hujjaji kono noon so tawi en ƴeewi enen e nder koye men en ƴeewi ne goruɗen ni en ƴeewi no gonoriɗen ni en ƴeewi ne ciforiɗen ni e nder oɗon fannu en ganda tan eɗen manki jogade gueɗal e nder réseaux sociaux o won hen noon mbi wonde koɗo banggue feɗɗitanade ɗum hakkille walla koɗo banggue tigi rigui pinal ngal manki ko ɗum woni ko ngakki ngam so tawi jomum naati ne wawi yebde kono anda holɗo rewata ha wawa wadde abonné e nder oɗon fannu won hen kadi wiɓe wonde enen ko soytude en coyle janane
ɓuri soytude en soyde men ɗum ko gueɗal won hen kadi wiɓe e nder on tuma ala ko ɓen ɓe gandanɗa hoore ma woni natoɓe e nder réseaux sociaux ne juɓɓina hen jewte ko kañumen goni ɓe kalata kono wiye joljole woni actualité ko kañumen tigi riga joni woni ɓe ganda ko aduna o yahata e dow majjum ko ɗum waɗi noon ko hesɗata ko ɓe gandanta ɗum yimɓe ɓe kewi addande yimɓe tan koko ɓenni ɗum fof ene gasa gotal hen fof jurna ngal tawe e dow majjum kono ɗum fo e waade noon hande aɗa yiya neɗɗo o wona e nder rendo makko ngo woni ngo omo andi wonde hande ɗemɗe ɗe mbaadi kone mbara kon mbaadi e nder ladde ni kala hen ɓurgel gongel ngel eɗen gandi so fewnte mum tan songat ɗum ne tawno mbara kon ladde nguuri koye mbara kon ladde ne haalis ñanno won anduɓe kadi ɗemɗe ɗe mbaadi kone liɗɗi mbaadi e nder ndiyam ni kala hen ɓurgel gongel ngel tigi rigui sembe koye mum wurata eɗen gandi ene wawi ɗum toɗɗade ne haalis ñanno joni noon en jiiɓe gandanɗa hoore ma hande e nder leƴƴi goɗɗi ɗi ko mbaɗata ko ɓurani ko mbaɗaten ko importance mo jewte men jogui o e nder oɗon tuma feccere feccitande majjum e nder jewte mumen eɗen gandi ngala ɗum ɗon kono noon so tawi jomumen jalti ha ayawoji mumen jiyama e nder oɗon tuma viewuji ɗi jomumen keɓata ɗi enen en keɓata feccere feccitande majjum sen ƴeewi hande par rapport e nalankoɓe men ɓe joguiɗen hande ko nalankoɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko jimata ko ene findina tindina ene hirjina ne tawno jimol so findinani tindinani hirjinaji ɗaynat kono noon goto e men fof kañum holko ɓuranto ɗum tan ko so tawi wonde e nder oɗon tuma a neldi ɗum lien wima wonde neldan vidéo ji ene mbaɗe partagé ene nana e nder statut ji ne haadirtini henna jomum sikka noon woni koye wallude artiste o e promotion taw gonɗa koye warde artiste o tinani ɗum il faut yimɓe ɓe mbatta hen hakkilleji mumen no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi ko heddi ko noon en mbawa ñande foof darade wiide wonde neɗɗo ko bandum en mbawa hutorade ngol ɗon konngol ha koɓe ɓe ganda ngol ɗon konngol ene mbatta toñirde en ngol ɗon konngol tawa noon e nder men ngam mbawen yoltodirde hujjaji e koye men ko caɗele e saqqede wonata yimɓe noon so tawi gondi potani wondude gondugal ɓemɗe welelele yitata gonga ala yimɓe so tawi gondi gondata gondigal terɗe eɗen jandira tan taw en jiɗodira yimɓe so gondi gondata ko gondigal ɓerɗe yimɓe so gondi gondata ko gondigal ɓerɗe haadi noon wiyama wonde yimɓe gondata ko gondigal ɓerɗe a yiɗantu bande ko jiɗanɗa hoore ma sa yiɗini bande ko jiɗanɗa hoore ma tan ko jiɗanɗa hoore ma ko a dañat ɗum te bande tigi rigui dañat ko yiɗi ko e nder oɗon tuma te kala e mon dañƴo farata banggue goɗɗo artir ɗum ko e nder leñol he heewi noon ɗo neɗɗo hasidanto hoore mum a yiɗa o daña kono so dañi a dañat a yiɗa o daña kono so dañi a dañat joni noon on dañowo daña sa hasidinimo ɗum ngal ɗon dañal feti wonde ko hoore ma kasidende wadde noon vraiment mboɗo yiɗi enen kala tinnoɗen e nder koye men jehen coyten coyle men ɗe hadema soytude soyde janande soytu soyde ma nde taw d'abord jehen enen kala mbaɗen abonné e nder page uji men ɗi e nder oɗon tuma mbaɗen ɗum partagé mbaɗen ɗum like ɗaccen hen commentaire uji men e nder oɗon tuma beele eɗen mbawa sembinde ɓiɓɓe men haɓe mbawa darade e dadade e sirginade beele hujjaji ɗi ene mbawa yoltade ne haadirtini henna ne tawno gaga onon minen min gona hay batte gaga onon minen min mbawa hay batte gaga onon minen min jiɗata addude hay batte ne tawno emin gandi so tawi on cembinani min cembata so tawi on daraki darde nde poɗɗon darade nde e nder oɗon tuma hujjaji amen ɗi joltotako ɗum noon so tawi wonde oɗen gandi neɗɗo wawa ngabbude lekki ha heɓa lekki kono wawi ngabbude neɗɗo ha heɓa neɗɗo ɗum noon c'est très important mone e mon kala waɗa fodde nde foti wadde ni minenne mone e amen kala waɗa fodde nde foti wadde nde ko heddi ko noon yewtoɓe ɓe yewtanoɓe rendo ngo yoɓe mbattu hakkillaji e nder koye mabɓe woni wattude hakkillaji e nder koye mumen so tawi wonde aɗa andi an ko rôle activiste joguiɗa a waɗat ko activiste yagal namdi ko hey kala ko joli jola hen mbayani Abdoussalam Ba en woni jaala leñol mon ami mon frère e nder oɗon tuma kañumne aussi ko katante e nder leñol ngol hande kala ko
bandi ko en puuri omo jaɓi ɗum ɗayrude kadi geɗal gongal ɗimmal ngal e nder on tuma toujours omo yaha omo wittoya ngam yidde addande yimɓe ɓe joljole taw noon koye ɗemgal men niniwal ngal ɓen fof hannde ne poti sembinede ɓen fof hannde so tawi a naatino e nder senuji men YouTube fonno wonde ko des milliers et des milliers et des milliers d'abonnés so tawi tigi rigui naati direct YouTube ene jogo des milliers yeɓoɓe ɗum e nder on tuma walla des centaines taw ko yeɓoɓe ɗum kono noon a yiyat neɗɗo mo gandanɗa hoorema joyi fof yimɓe ɓe ene namdo numéro ma so tawi neɗɗo heeɓi numéro ma tan so tawi noddima e nder on tuma wiyanma wonde ko jokku golle ko mbatta ko ne waɗi fayida emin mbaɗma suivre e nder on tuma leñol ngol ne jogue ma yakare tawa ɗon ɗo jomum nodduma kuppi téléphone mum ɗo rewinta ko hay gueɗe ma e nder on tuma watma vocal a dañani fartange wawde jabade ɗum wattuma vocal haalay ma ko gandanɗa hoorema vraiment ko haala cofka ko haala ka fewani ne haadirti yana tawa an ɗo gonɗa ɗo ko kañum hatma ɗanade ko kañum tagma darade ko kañum tagma sirminade ngam addande ɗum information ngaji ɗi gandanɗa hoorema vraiment tawa koye ɗemgal mum niniwal ngal tawa ene nana ene faama wasa daɗede e fannuji ɗi kala ɗum ne kadi aussi ene jeeya hen ne haadirti yana wadde noon eɗen gandi ko mbarodi reedu dundu ko dundu reeni mbarodi ne tawno neɗɗo o ene jeeya e neɗɗagal ene jeeya e imanagal yidde ko fini tawi ko wattorde ko fini tawi ko jaggande ko fini tawi ko jalɗande ko fini tawi ko ko hooram ɓuranimi firtani wonde mboɗa añma ko hooram ɓuranimi ɗum firtani wonde mboɗa añma ɗum bandira yimɓeɓe fof ene poti wattude tan hakkillaji men no moƴƴi no feewi hande sa ƴeewi à travers de senuji men ne joguiɗon ɗo hen woni senuji YouTube ne joguiɗen par exemple ko ene Pindi TV en radio télévision Fulbé international ko wayno tigi rigui ha joni télé men voilà ko wayno Fouta Vision en ko wayno Fouta Info e ainsi de suite e nder oɗon tuma so tawi hande a ƴeewi ɗiɗo senuji a naati e nder majje a ƴeewi nombre d'abonné ɗi ɗiɗo senuji jogui ɗi a anda tigi rigui rendo Fulɓe ɓe jinggani te jomumen nana mbaɗa effort hande kala actualité kala ko foti wawde addede kala jewte poɗɗo yuɓɓinede e nder leydi ndi jomumen nana juɓɓina ɗum ko heddi ko noon ko yuɓɓinanteɓe ɓe woni ɓe ɗum yuɓɓata e jeese mumen ha mbawa yuɓɓinde ɗum no potiri wawde yuɓɓinirde ɗum ni c'est très important par ce que hande mbonomi ɗo waɗa live kono wononɓe ɗo hen hayso ko 16 personnes nana jeeɓam ƴeeso goto men fof waɗi no partagé e nder statut mum waɗi ɗum partagé Facebook walla waɗi ɗum partagé e nder groupe aji mum WhatsApp walla waɗi ɗum partagé tigi rigui yimɓe mum e nder oɗon tuma ko boni ko foof haade mi gaynuɗo wadde live walla haade 20 minutes ina gasa abonné ji ɗi ɓeydo ina gasa zemuji ɗi ɓeydo ene gasa commentaire uji ɗi ɓeydo ene gasa kadi aussi nombre de vues ji ɗi ne handiti ene ɓeydo c'est très important ɗum noon ko onon cusnata min cuusa ne tawno aussi so tawi neɗɗo waɗi live goo a dañani yeɓoɓe a dañani waɗoɓe me encouragé sa waɗi live ɗiɗi a dañani waɗoɓe me encouragé no haadirte hen sa waɗi live a dañani yeɓoɓe waɗoɓe me encouragé janggo e jaam a softata ngam wittoyde addande bandiraɓe ko ganduɗa hoorema vraiment ɗum ɗo so tawi wonde a haalniɓe ɗum ene wonana ɓe gartam ne haadirtini henna min koye oɗon fannu jinmi aussi jewten jinmi mbatten hen hakkillaji no fewi ganden wonde ala ko ɓamtata leñol so wona ɓiɓɓe leñol ala wonɓe ɓiɓɓe leñol so wona enen e nder koye men ɗum noon haadi ko mbiɗen ko so tawi doole donki yo doole keɓɓo alay sago doole so tawi donki heɓɓade ko ma keble ne tawno so tawi hunde heblana ko hunde so henti ɗum heɓɓade wawa ɗum heɓɓade eɗen gandi ɗum ɗon ɗum waɗi noon mboɗo ñaago on tinnoroɗe sibu Allah jinggane leñol ngol minen min mbiyani yon guittu kalisaji oɗon dokka min minen min mbiyani yo on codan min otoji minen min mbiyani yo on codan min comci minen min mbiyani yo on codan min connexion goto e amen fof ene andi no waɗirta waɗa débrouiller ha daña coggu mum connexion walla daña coggu ha joni wifi ƴetta waɗa ɗum installé e nder suudu mum ngam yidde addande bandiraɓe ɓe ko hesti walla ngam yidde yewtande bandiraɓe ne tawno yimɓe ɓe fof gonata haaloɓe ɓe gonata haaloɓe tan ɓe gona heɗotoɓe joni noon an gaddanteɗo ɗum o
ka mbiyata ko mbimi ka ɓiɗɗo mbimi teɗa farnoro mbimi te oɗon kaldo e ma o haaldata e ma ko ɗemgal ma niniwal ngal muynuɗa ngal tawruɗa tigi rigui jinnaɓe ma ngal kalata ngal mbiyata wonde ko ngal parnotoɗa on so tawi tigi rigui a yi ɗum ene waɗa live hay sinno so tawi ko ñiñojo joguiɗa windi hen ñiñoje ma ɗe joguiɗa ɗe commentaire positif e commentaire négatif fof wonko naftata on mo gandanɗa hoorema tigi rigui mbaɗanaɗo commentaire o ɗum noon vraiment banda men mboɗo yiɗi mbatten hakkille e nder leñol ngol te kala ko bandiraɓe men puuri ɗaren ɗum ƴeewen hande e hoddiɓe men ɗe tan neɗɗo yaltintu morso wiya wonde mi anda haydara mi wawa haydara ko joni puɗɗotomi heɓa des millions heɓa otoji waɗa hen tour du monde neɗɗo yalta ene yima limon en ene yima liɗɗi en ene yima sipak en ene yima badaysa en ene yima banana en hay ko nandi hen e nder on tuma wiya yimata yimɓe heɓa des millions de vies rutto aussi yimɓeɓe kala kawruɗo e mum e nder on tuma itto kopporejo joɗɗo tottu ɓe dottu ɗumen terrain ji ɓe dokka ɗumen galleji ne haadisni hen mbaɗe promouvoir jomumen gonta staruji e nder on tuma taw ko haaluji men kalete jamma e ñalawma ƴeewe hande milieu showbiz o ne wayi ƴeewe ne mbaɗiɗen ƴeewe ne mbayɗen hettirde hen caggal e milieu showbiz o ƴeewen tan ne mbaɗen hettirde hen caggal hande sa yi to banggue musique ko hoddiɓe men ɓe jogui ɗum saabu no wiyata ko hakkude Wally Seck e Sidi Diop Pape Diouf en Youssou Ndour Thione Seck en Tarba Mbaye en ɓen goni ɓe nanata e nder on tuma jamma e ñalawma suba ko e kikiɗe holko tagui noon oɗon buzz laatade e nder mabɓe par ce que ko yimɓe mabɓe dokkataɓe oɗon buzz kono noon enen ene jogui caɗele holko woni caɗele men ɗe joguiɗen ne tawno enen en gadoraki e nder men haaltidde e nder koye men ƴewde caɗele men ƴeewen aussi ñawdude ɗum kala aussi ko jole e nder men gadden ɗum e nder réseaux sociaux ji ɗi kaalen ɗum beele rendo men ko ene wawa ɗum rentorade e nder on fannu hande so tawi bammal par exemple waɗi ɗo hunde DJ du yalti haali e bammal tan wi rewde ko bonɗo neydi pourquoi wondemo haala e bammal aywa walla so yi ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo bammal ene foti wadde ɗum waɗani o yalti o haali walla so yi tigui rigui aji bammal yaltini morceau o heeɗimo morceau o kanko morceau omo jogui hen ko gandanɗa hoorema omo waɗa hen critique omo haalda e nder renndo ngo e yiyande makko addu ɗum hen jiyata ko yimɓeɓe jalta mbi wonde kaari ko bonɗo neydi tawa noon alors que so tawi o haalino goɗɗo e goɗɗo haalino neɗɗo ko neɗɗo tan ene wawi aussi joomum e hoore mum yiya ko joomum men kaali ko e nder onon tuma janggo e jaam wasa wattude ko wayi noon walla janggo e jaam aussi ɗum ɗon ɓeydana ɗum andede e yiɗede e teskede so tawi joomum yaltini a wi wonde hunde nde ne yooɗi ene yuɓɓi ene yumti yo yimɓeɓe mbattu hen hakkillaji men walla so tawi ha joni nalanke men ruttima naati studio ne haadirti hen joni noon annene aussi aɗa waɗa ɗum promotion taw ko e nder réseaux sociaux ene haadirti hen ngara kala haala mum aussi kala ko ganduɗa e mum ha joni duɗɗa gandina yimɓeɓe nalanke o hol parcours mum holɗo rewi et ainsi de suite ɗum wadde hen chronique ɗum c'est quelque chose qui est très important parce que ene nawra nalankoɓe ɓe yeeso ene nawra aussi ɓen ɓe ganduɗa hoorema wonɓe e milieu showbiz yeeso sa hande to banggue game woni rap sa naati e nder TikTok a naati nder Facebook a naati e nder YouTube nanata hen ko hakkude Dip Gaka Blindé voilà nit dofi hen et ainsi de suite goto fof ne wiya ko kañum woni king goto fof ne wiya ko sa ƴeewi to banggue lambo aussi la même chose mais enen ne hol feere nde mbaɗaten hol peccorɗe ɗe mbaɗaten e holne potaten wawde darorade e dadorade ha enen ne mbawen dañde ɗeɗon keɓɗe beele janggo e jaam so tawi aussi hunde laatima e nder leñol men walla so tawi haysino ko nalanke men yaltini single enen fof eɗen mbawa darade e dadade mbaɗen hen kaalen hen ƴeewen hen gadden hen jiyanɗe men no haadirti hen beele rendo men ngo ene wawa teskede e nder ɗiɗon fannuji hande so tawi en darinoma darde nde poɗɗen darade nde woni gonga e men tiiɗe men enen fulɓe eɗen gandi en keƴani ɗo hay leñol gotol ɗo e nder Sénégal en keƴani hen hay leñol gotol so tawi koto banggue keewal nde tawno enen wona tan e nder Sénégal kaɗen par ce que fulɓe ko international joguiɗen ko gaddinaji e nder ɗiɗon gaddinaji a nani sa yeehi Guinée ma taw toon fulɓe sa yeehi Mali ma taw toon fulɓe sa yeehi Mauritanie ma taw toon fulɓe sa yeehi Nigéria ma taw toon fulɓe sa yeehi Niger ma taw toon fulɓe sa yeehi Cameroun ma taw toon fulɓe et ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite
hande hay fulɓe Guinée ne jaggodiri ni enen fulɓe men jaggodira noon par ce que ko Guinée jiyata nalanke yaltine clip walla yaltine son daña plus de 2 millions walla 4 millions de vues sa ƴiwende Sayfon Balde hande Guinée ala mo yiɗama toon surtout ɗo banggue fulɓe ɗo e nder on tuma kala clip makko mo yalti e nder 1 an tawr ko dañi 5 millions de vues kanko Sayfon Balde mo yiɗi ɗum yo naat e nder YouTube he ƴeewoya et ça parce que ɗum ko marketing yimɓe ɓe gandat wonde ko o woni nalanka amen ko o waɗata min représenté e nder leƴol ngol momin jogui ngol wadde noon haati ko kanko min jogui kala no wawi wade e kala no wawi wadude e kala no wawi siforade min gaccat ɗum ɗon min mbaɗamo soutenir mais leñol men noon ɗo banggue wadde neɗɗo soutenir ma ɗon en jatiri hen caggal no fewi no fewi no fewi mi anda noon holko saabi ɗum mi anda holko saabi ɗum mi anda holko saabi ɗum ha joni so tawi mi joɗima mboɗo namdo hooram ɗeɗo namde holko saabi keewal men ngal ala ko wawi yencinande en e nder laylay Rendo ko Pindi TV hande ene jeeya e senuji ɗi ganduɗa hoorema hande ɓurɗi hewde abonné e nder YouTube kono c'est normal parce que sa ƴeewande série jeewo par exemple waɗa hen dépensé ko des millions et des millions et des millions ɗum ɗon wodi oɗum risque ene saɗi neɗɗo ƴettowo ɗum hande surtout so taw koye nder leñol fulɓe jogui leñol fulɓe gonɗa mbira gonɗe so waɗi hen ɗeɗon koppareje est ce que leñol ngol ene wawi artirande ndema ɗum ne tawno wonko jiyata aussi ene hulɓinma arde wadde investir e nder ngol ɗon leñol kono hande normalement série jeewo no wodiri ni sonno hande koye nder scène koreji men jolfuɓe ɓe dogorno tawno ko scène o dañi 1 million d'abonnés ko ɓooyi ko ɓooyi ko ɓooyi ko kono sa ƴeewi par exemple série jeewo no wodiri ni hande jusqu'à preuve du contraire guila saison 1 fuɗɗi fewre joni en jiyani foof saison hen en jiyani foof épisode hen dañƴa 1 million de vues so heewi jomumen dañata ko 600 000 vues rutto seeɗa e nder série uji joweteɗi cuwata o gasde ɗi actuellement sa ruttima en jiiɗa innude ɗo hende inde mabɓe sa ruttima hen seeɗa ma taw hen ɓe gandanɗa hoto épisode aji ɗi gandanɗa ko ɓenni ko ɓoyani dañi hakke 2 millions walla 3 millions de vues bandiraɓe YouTube o ene yoɓa il faut qu'on se dise la vérité haade YouTube o ene yoɓa en ngalana nalankoɓe men so wona waɗande ɗumen abonné waɗande ɗumen partagé wadde like ɗaccude hen commentaire uji men ɗaccude hen commentaire uji men e nder oɗon tuma cinnoɗen ɗum wota kawoneɗen ɗum nalankoɓe men ay sa sikki wonde ko nalanke o mbaɗanta ala ko leñol ma mbaɗanta kala na waɗani aussi feeñat e nder leñol he ko ɗum woni noon ko dukote jamma e ñalawma subaka e kikiɗe cinnodiren e nder koye men jiɗodiren e nder koye men jaggodiren e nder koye men gittodiren kumpa e nder koye men e tawno ko dental pooli jeeyidango te kala ko yiyana ko hulantake kono kala ko rendi huule herse ittane gueɗal nde tawno ɓawɗi koma ndendi ne mbaɗana harkillaji dilana buubi koma ndendi ne billa kono noon buubi ñaaki koma ndendi ne kula ne tawno so tawi en donki rendude dental ngal poɗɗen rendude ngal tinnoɗen dental mbaɗen feere ndenden dental buubi ñaaki e nder on tuma so piɗima gañatama jam so piɗima ene aɗa wawi hen gañade kono ɗaccata e ma e ñaw kono noon ko kañumen jibinta ko ɓuuri welde ko woni jumri ɗum noon wona haydara wona mboɗo ɓuuri on famde wona mboɗo ɓuuri on andude wona mboɗo ɓuuri on humpitade ala ko kiram tan joguimi fewde e nder leñolam ne tawnode muusa ɓerɗam joyi jo foof mi yiya wonde vidéo ji e nder YouTube he ene daña des millions de vues somi naati e nder vidéo ji men nalankoɓe men mawɓe surtout aussi artiste aji comédien ɗi joguiɗen ɗi e nder oɗon tuma mi ronka yiide tan ɓeɗo fonnoɓe ñamde des millions e nder YouTube donka tan yiide hay jomum no jogo 10 000 vues en jiinon hande sukaɓe hande paami aussi won stratégie poɗɗo waɗede e nder oɗon tuma beele eɗen mbawa heɓde keɓɗe ɗe poɗɗen heɓde ha timma ko wayno hande o mo ganduɗa woni jiggo fuutanke en koɓe mbaɗata ko c'est très important kono kadi aussi ko yidde tan wideɓe wonde yoɓe jokku golle kadi yoɓe ɓeydu hen nde tawno so tawi neɗɗo arino addi tuus mum tan ene gasa yimɓe mbatta mum hakkille ne potiri wattirde mum hakkille ne hannirtini henna ɗum noon ko enen kewi wiide kala ko bande en puuri ɗaari ɗon te sa tawi bande en ene kirsa won ñeddowo ne hannirtini henna
ɗum noon woto mbaɗen négligé nalankoɓe men, woto mbaɗen négligé mogiyankoɓe men, woto mbaɗen négligé haaliyankoɓe men, jaydiyankoɓe men, gendiyankoɓe men, wittiyankoɓe men e wiliyankoɓe men, ne tawno ɓe ko kamɓe ngoni lampaji leñol ngol, ne tawno ko kamɓe nitanta tigi rigui ɓiɓɓe leñol ngol ganda ɗo potata wawde rawde no hannirta ni henna. Kadi ko yidde wideɓe tan kamɓene aussi yoɓe essayo yadde kesam hesa mawgo, yoɓe essayo yadde kesam hesa mawgo. ne tawno aduna joni o so tawi tan a ruttima caggal a ƴewani wadde avancé sa renaki a opére caggal pour mbawa heftade jomumen noon ko caɗele saqqede wonata. hande sa ƴeewi tiktok machallah rendo fuɗɗo ngo ko joni fuɗɗi nadde hen, joni jiyata eyyo ɓurɗo hen jogade abonné ji e nder tiktok foof dañata tan ko hedde 40 000 abonné e nder on tuma. Min kam ko nanmi e nder tiktok ɓoyani par ce que min kala application jolɗo somi yii koreji men ɗi ene joli hen, ene joldi hen no potiri jolde hen ni mimi jolat hen. Ko heddi ko noon e ko jomumen mbaɗata ko e ko mbaɗanmi ko c'est diamétralement opposé. nde tawno mboɗa andi ko rendam namdi, mboɗa andi ko rendam namdaki. kadi mi yeɓata jomumen mukk ha mi jaɓa tawtude jomumen e fannu mo mbaɗata o, walla mi jaɓa tawtude jomumen e ɗemgal mum ngal, ala jamais au plus grand jamais. mi heddoto ko keddimi ko, mi wona ko gonmi ko, mi waɗa ko mbaɗanmi ko, e nder e ko mbaɗanmi ko aussi mi jogo hen yiɗɓe e sehilaɓe. ɗum woni yidde hoore mum. nde tawno fulɓe ne kewi wiide yidde hoore mum ha tabide koye fasnade gueɗɗe mum ha hisna koye cagatagal, rende gañi mum ha sella koye neɗɗagal. so tawi neɗɗo wayanino ko lekki ko wurani e ɗaɗi mum, lekki ko wurani e ɗaɗi mum no ko guuriki dade maayo, so yahani hikran yahomo wuuri tigi. ɗum noon en puɗɗima famde laabi ɗi, en puɗɗima humpitade aussi ɗo poteten wawde rewde ha hujjaji men jolto. ɗum noon jaggen ne tawno enen kewɗen ko ƴettirde cas sen pari joƴiniren ɗum ndeng. en ji émission ngaji kewɗi mbaɗama créé taw noon koye nder chaîne uji YouTube dogata ne haadirten ko ene star fulɓe en machallah, eɗen mbaɗaɓe eɗen mbaɗaɓe encouragé et félicité aussi e wiide ɓe wonde ɓe jokku par ce que eɗen mbaɗa suivre ne haadirende kala ko yahata e nder pulagu e nder laylay rendo ngo, so banggue Facebook, so banggue TikTok, so banggue YouTube, so banggue Instagram, so bangeji ɗi kala eɗen mbatten hakkille men te eɗen ndewido kala nde natɗen hen ko ɗum woni ko ƴewaten e nder on tuma. kadi aussi so tawi eɗen jokkodira e jomum sen jii ko poɗɗen wadde critique en noddat jomum kalanen ɗum, dokken ɗum aussi yiyande men, ne tawno aussi hay goto arande ne wawi, kala ne jiiɗa ɓuɓri ko nangue wonno ɗon. voilà c'est ça. ko ɗum ɗon noon jiɗɗen haaldude e bandiraɓe, kadi jiɗɗen haaldude e rendo ngo, tinnoɗe duttoɗe e nder page uji men enen fulɓe, tinnoɗon mbaɗon hen abonné. abonné noon ene jogui no waɗirte, par ce que so tawi aɗa waɗa abonné par exemple, jafoɗon, so tawi aɗa waɗa abonné, par exemple joni ne chaîne o woniri ni, par exemple ɗo joni koye chaîne am gonmi, mais mi yaltat e chaîne am mi naata chaîne goɗɗo direct o nan ɗon, mi yaltat e chaîne am par exemple mi naata e chaîne goɗɗo pour yidde famminde bandiraɓe ɓe aussi abonné o ene jogui ne waɗirte. joni par exemple chaîne Fouta Vision nani mi waɗa désabonné e nder Fouta Vision, mi waɗi désabonné joni e nder Fouta Vision, abonné o nani ga hen. joni so tawi par exemple mboɗo yiɗi wadde abonné e nder Fouta Vision, mi ɓoƴƴat ɗo hen woni bindugol abonné ngol, saabu ɗum ngol wojjat so tawi a waɗani abonné. dans ce cas so tawi mboɗo yiɗi wadden abonné, mi ɓoɗɗa ngol, mi waɗi abonné, kono noon ene heddi cloche de notification. cloche de notification woni oɗo hulde wonde ɗon nde, hulde nde noon a ɓoƴƴat hulde wonde dow wonde 2 trait nde firti wonde ka waɗi abonné. kala ko Fouta Vision nanni a yiyat notification arat comme ne message vocal arirta e portable mani. e dorono ko naata hen walla mbawata nadden, kono kam ma yi ɗum ma affiche ɗon, te so affiche sa naati hen tan a yiyat ɗum direct, a jeete adiɓe yiide ɓe. ɗum noon so tawi noon mbaɗɗa tan ko abonné, jama waɗani cliqué e cloche de notification, a ɓoƴƴani hen woni to waɗi trait ji ɗiɗi, hulde wonde trait ji ɗiɗɗe, ene wawi continude a waɗi abonné, kono so jomum nani vidéo a yiyata, so wona naata e nder YouTube. ɗum aussi il faut rendo ngo anda ɗum, faama ɗum, tesko ɗum ɗon, e tawno hewɓe ne jiiɗa wadde abonné, so ngari mbaɗat abonné tan jeehi laabi men, ɓoƴƴata cloche de notification saha mbawa hebde notification e portable mum so tawi jomum nani hen vidéo
walla e goɗɗum. ɗum noon banda men tedduɓe musidɓam horsuɓe, so tawi on gottata hen oɗon jarloɗo jaafo, so tawi ko yuɓɓi hen ganda ko guena goto mo senare waɗani, mbaɗowo ne weela ene welda ene welira tewata so wona ɓuural. ɗum noon yo Allah hokku leƴƴi ɗi foof sagoji men, kono yo Allah ɓurnanen leñol men nde tawno yiɗande hoore mum wona e ñande bandum jeeya. guiɗi moon seedi moon Ahmadou Koumé, ɓene mbiye DJ Dou, ɓene mbiye alliance Tiitoonde leñol Fulbé, ñagade on yon mbat partagé vidéo o nde haadirta ndiyana ko sababude moon tagui min ɗaɓɓidde ha joni wifi ji ngam yidde yewtidde e moon, ko tawabude moon tagata min wasde ɗanade jamma, ƴewde wittoji, ƴewde actualité ko kewata ko e nder on tuma. joɗi foof ma en mbattu wadde noon kala ko kewi, hay sinno so tawi koye banggue goɗɗo en tant que koye nder leydi men Sénégal, eɗen jogui droit andude ɗum, eɗen jogui droit famde, eɗen jogui droit famde kadi aussi ko yahata e dow majjum ko holɗum. Ma en gar mbaɗen direct, jewten hen, kalen hen aussi yiyande men, gadden hen haqqi haqqilantagal men nde tawno enen aussi koye nder leydi he jeeɗen. mi salmini on, mi juurima on, mi ñaguini moon gueɗe moƴƴere tigui.